أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Banndiraaɓe ɓe dental Ar Anndu Njuulu Ma, noon ne banndiraaɓe men ɓe Banndam Ar Anndu Diine Ma, noon nene kadi denndaangal banndiraaɓe ɗo yeewtere nde ene yettoo, min calminii moni kala e mon ɗo woni e no woniri. Min njaafnii mo, ne kadi min nduttondirii e makko du'aawu. Min mbii yo Allah winndu baraaji, yo juut, on njahaani yahaaka e mon bijaahi Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen ngara e winndannde men ñalawma hannde ko faati e Lakhdari njannganno-ɗen. Lakhdari o njanngaten ko hoore deftere nde. Ɗum noon ma en ƴeew faccirde ɗum no ɗum faccirirtee ni, mbete paamen ko haalatee ɗoon ko no moƴƴi. En njanngiino: "Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi." Joomiraaɓe defte en ene kaala heen haa heewa. Ibnu Ashir o kañum wiyata ko: "Awwalu wajibin ala man kullifa mumakkinan min nadarin an ya'rifa Allaha wa rusula bissifati mimma alayhi nasabal ayati." Arwande ko waɗɗii e kellifaaɗo, kiɓindaaɗo, maanaa guurɗo, hellifaa ene wuuri, waɗɗii e makko ko ndaarde, haa o annda holko o anndata, o annda Allah e Nelaaɗo, o anndira ɓe bissifaati, maanaa sifaaji ɗi ɓe poti anndireede. Holto heɓata ɗiin sifaaji? Ko mimma alayhi nasabal ayati, no aayeeje ɗe ngaddiri. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Arwande ko waɗɗii e kellifaaɗo ko hesɗitinde imanaagal mum, tawde kay ko kiɓindaaɗo, maanaa omo wuuri. Holko wiyetee mukallafu? O wi: "Huwal baalighul aqilu." Kellifaaɗo ene haqqili, alladhi balagatuhu da'watu diini l islamiyyi, mo ngannduɗaa yettiima ɗum noddaandu Islaam. Oɗo ene woodani mo gooŋɗinde Allah, o hesɗitina gooŋɗingol makko Allah. Gooŋɗingol Allah ko wiyetee iimaan ko, ɗum ko at-tasdiqu bima ja'ana bihi nabiyyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam min indillahi ta'ala. Gooŋɗina ko Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam addani en ummoraade e Joomiraaɗo. Iimanaagal jogii ko doosɗe. En kaaliino e majje, kono ngaddirɗen ɗe hannde ko haa mbaawen addude ko yaadata heen ko. Doosɗe iimanaagal ko ɗe jeegom. Ko gooŋɗinde Allah toowɗo o, ɗum woni al imaanu billahi ta'ala. Gooŋɗina maleykaaji Allah tedduɗi ɗi, ko ɗi goodɗi, ko haalata e majji ko. Gooŋɗina defte Allah teddinaaɗe ɗe. Gooŋɗina nelaaɓe Allah ɓe. Gooŋɗina ñalawma darnga o ko garoowo. Gooŋɗina hoddiro ko weli heen e ko metti heen e maa ko fof. Gooŋɗin ɗum ko to Allah kadi ummi. Jooni noon, al imaanu billahi, gooŋɗinde Allah, wonata ko: "I'lam annahu yajibu ala kulli mukallafin", ene waɗɗii e kala kellifaaɗo, "an ya'rifa ma yajibu", nde o anndata ko waɗɗi, "fi haqqi Mawlana Jalla wa Ala." Bannge Allah o, ko waɗɗani Allah, ɗum ɗo waawaa waasde wonde, alay sago ɗum ɗo woodana Allah, alay sago nganndaa ɗum ko holɗum. "Wa ma yastahilu O annda kadi ko jombani Allah, ɗum ɗo Allah jogota ko ɗum tan, Allah wondata e ɗum ɗo. Ɗum ne kadi ngannda ɗum. Wa ma yajuuzu, e ko ngannduɗaa ɗum ɗo Allah ene waawi jogaade, ene waawi waasde jogaade, so waɗi, ene wona, so waɗaani ne kadi ene wona. Wiyetaake alay sago o jogoo ɗum, wiyetaake alay sago o waasa jogaade ɗum. Omo waawi jogaade ɗum, omo waawi waasde jogaade ɗum, kanko Joomiraaɗo, wona e makko walla waasa wonde e makko. Fof noon ma en kaal kala heen geɗel. Ko wayno koye ɗe tan, haa joomum waawa fadde ko arata ko. Ko waɗɗani Allah, eɗen nganndi nguurndam kam koko waɗɗani Allah. Wiyeede Allah ene maaya, ɗum kam wonata. Wadde ɗum kam koko waɗɗani Allah, Allah koko jogii ɗum tan nguurndam. Ko jombani Allah, wiyeede Allah ene maaya, ɗum ko jombani Allah tan, ɗum Allah wondata heen. Ɗum kam ko Allah jogota ko ɗum tan, maayde Allah ene maaya, ɗum kam woodata. Wo ma yajuuzu, ko waawi wonde, ene waawi waasde wonde, Allah taga tagoore nde. So tagii ɓe, bisimilla, so tagaani ɓe, haydara alaa ɗo wullitoytee. O waɗ ma galo walla o waɗ ma baasɗo, ɗum koye haajaande makko tan no haajiri fof. So haaji o alɗin ma, so haaji o waasnu ma. Wadde wonaa alay sago ngalɗa, wonaa alay sago mbaasa, ɗum ko kanko tan jogii no waɗirta. Wadde ɗum ko jaa'iza tan. Ɗo noon, mbiɗen, woni imanaagal ngal, ko kanko neɗɗo yo anndu, kanko kellifaaɗo o, o annda ko waɗɗi e Joomiraaɗo toowɗo o, ko woodani mo, ɗum ɗo wonaa huunde firtotoonde. Ko wayno alwaajibaatu fi haqqillahi ta'ala, geɗe baɗɗiiɗe to bannge Joomiraaɗo toowɗo o. O wi kanko joom deftere o, alwaajibaatu fi haqqillahi ta'ala 20 sifatan. Ko ɗi sifaaji 20. Holɗin sifaaji 20? Alwujuudu, woodde, wonde Allah ko goodɗo, ɗum ko ko waɗɗani Allah. Allah waawaa wonde mo woodaani, Allah woodat. Wadde noon, wonde ko goodɗo nde ko ko waɗɗi, wonaa ene waawi wonde, ene waawi waasde wonde, alaa ko ko woodi tan. Wonaa waawaa wonde, alaa ko ko woodi tan, wadde ɗum ko ko waɗɗi. Alwujuudu. Daliilu mum ko Allah haalani en ɗum e deftere mum. O wi, "Afillahi shakkun, fatiri samawati wal ardi." Ii, mbete woodde Allah nde waɗa sikke? Alaa, ɗum kay waɗata sikke, eɗen nganndi. Allah mo ngannduɗaa, fatiri samawati wal ardi, kanko woni tagɗo leyɗeele, tagi asmanuuji. Omo haala haa jooni, kanko Joomiraaɗo, o wi, "Badi'u samawati wal ardi, anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba, wa khalaqa kulla shay'in, huwa bi kulli shay'in alim. Dhalikumullahu rabbukum, la ilaha illa hu, khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, wa huwa ala kulli shay'in wakil." Allah kañum woni puɗɗuɗo asmanuuji e leyɗeele. Holno woodanirta Allah ɓiɗɗo? Allah kay jogata ko ɓiɗɗo. Nde wonde Allah alaa gondiiɗo, alaa cuddiiɗo. Allah kañum woni tagɗo kala huunde. Kala huunde Allah woni gannduɗo. Ay ciforiiɗo ni o, jeyɗo kala huunde o, mo ngannduɗaa jogata ko ɓiɗɗo o, oɗo de rabbukum, o woni joomi mon. La ilaha illa huwa, deweteeɗo alaa so wonaa oɗo. O de khaaliqu kulli shay'in, kala huunde ko o woni tagɗo. Ɗum noon, fa'buduhu, ndewee mo, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kala huunde ko kanko woni defiiɗo, woni garanti mum. En nganndi woodde koko waɗɗani Joomiraaɗo toowɗo o. Geɗel ɗimmel ngel, alqidamu, yenɗude, wonde mo alaa ɗo fuɗɗi, alaa ɗo haattoyta, woni yenɗude, alaa ɗo fuɗɗi. Ko geno, ko ɓooyɗo, mo alaa ɗo fuɗɗi, hay gooto anndaa ɗo Allah fuɗɗi, firti ko alaa ɗo fuɗɗi. Ɗum ne kadi ene waɗɗani Allah. Wiyataake, so wiyaama ɗum waɗɗaaki, So ɗum waɗaama jaiza, wonata ko ene waawi taw won ɗo fuɗɗi. So waɗaama mustahil, wonata ko haa jooni woodaani, o waawaa waasde jogaade ɗo fuɗɗi. Waɗde noon ko koye waajibatuuji he jeyete. Koko waɗɗanii Allah wonde kadi alaa ɗo fuɗɗi. Daliilu mum, Allah wii en e deftere mum, "Huwal awwalu wal aakhiru, wal zaahiru wal baatinu, wa huwa bi kulli shay'in alim." Allah wii kañum woni gadiiɗo e kala huunde, kanko woni cakkittooɗo e kala huunde, kanko woni peeñɗo, woni birniiɗo. Kadi kala huunde Allah woni gannduɗo. Ene jeyaa e geɗe baɗɗaniiɗe Allah, al baqaa'u, wonde kadi ko keddotooɗo kanko Joomiraaɗo. Hono aaya ɓennuɗen o, "Huwal awwalu wal aakhiru", kanko woni gadiiɗo, woni cakkittooɗo. Noon al baqaa'u, kanko woni keddotooɗo. Tagoore nde fof ma momto haa laaɓa, heddo Joomiraaɗo gooto. Ɗum woni ɗo wii e deftere makko, "Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Tagoore nde fof de ma huuɓ haa laaɓa, heddo jaati Joomiraaɗo gooto, joom toowal e joom teddungal o. Ene jeyaa haa jooni e geɗe baɗɗaniiɗe Allah, al mukhalafatu lil hawadisi. Al mukhalafatu lil hawadisi, luurondirde mo e tagoore. Neɗɗo waɗi ko juuɗe e koyɗe, Allah wayata noon, wiyataake waɗi ko juuɗe e koyɗe. Neɗɗo ko kaaloowo ɗemngal ni ene haala, Allah so ene haala wona hono noon, wona no neɗɗo wayi ni Allah wayata. Allah ene luutondiri e tagoore nde. Ɗum woni Allah wi, "Laysa ka mithlihi shay'un wa huwa sami'ul basiru." Kaf o ko zaida. Laysa misluhu shay'un tan. Nandaani e Allah hay dara, so a wi laysa ka mithlihi, wayata kono nanduɗo e Allah o, hono on alaa, firtata ko won nanduɗo e makko. Ɗum noon ɓe mbi kaf o ko zaida. Ko hono Allah tan, nanduɗo e Allah e hoore mum woni mo alaa, wonaa nanduɗo e Allah o woni mo alaa nandu. Alaa, ko nanduɗo e Allah o woni mo woodaani, alaa nanduɗo e Allah. Allah kañum woni nanoowo, woni jiyoowo. Qiyamuhu ta'ala bi nafsihi. Ene jeyaa haa jooni e geɗe baɗɗaniiɗe Joomiraaɗo toowɗo o, qiyamuhu ta'ala bi nafsihi. Daranaade mo kanko Allah e hoore makko, kanko daranii alhaaliiji makko fof, alaa ko jogana. Haa mbaawen faamde, neɗɗo ko woni galo ko fof, ko woni baawɗo ko fof, won ko jogana. Sabu kam no wayi fof, hay so ko foofaandu makko ndu, o joganaaki ɗum hoore makko. Cellal makko ngal, o joganaaki ɗum hoore makko. Wonaa fof o joganii hoore makko. Ñande o jibinaa nde, o waɗaani ɗoon hoore makko. Ñande o maayi nde, o waawaa jogaade hoore makko. Ndeke neɗɗo koko jogaa, won ko joganaa, ko o waawi ko fof, won ko joganaa. Allah noon ene luuti tagoore mum. Allah alaa ko joganaa fof, kañum joganii hoore mum. La yahtaju ila mahallin ka sifati wala mukhassasin yukhassisuhu bil wujudi. Allah kañum joganii hoore mum fof, o harhujinaani e nokku, o harhujinaani e sifa, o harhujinaani e ko ene heertina mo e huunde. Alaa, fof kanko joganii hoore makko. O wi e deftere makko, "Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allahi wallahu huwal ghaniyyul hamid." Eey mon yimɓe, onon de, onon ngoni harhujinɓe feewde Allah. Allah kañum ko jondiniiɗo, ko jettaaɗo, Allah harhujinaani e hay gooto. Ene jeyaa haa jooni e geɗe baɗɗaniiɗe Joomiraaɗo toowɗo o, alwahdaniyatu, ngootimpaagu, wonde mo gooto, o alaa mo nanndi, o alaa mo renndi, omo woni gooto, omo woottoɗini fii zaatihi e zaati makko. Ko noon ne kadi wo sifaatihi e sifaaji makko. Ko noon ne kadi wo af'aalihi e golle makko. Ko Allah gollata ko, ko kañum tan gollirta noon. Sifa mo Allah jogii o ko kanko tan siforii noon, zaati makko kanko Joomiraaɗo kanko tan wayi noon, alaa ko nanndi hay dara. O wi'i e deftere makko teddunde, "Law kaana fiihima aalihatun illa Allahu la fasadata." Wallahi. Fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Son haqqilɓe, ngannde so Allah goɗɗo ene woodno mo wonaa Allah gooto o e dow leydi he, walla to asmanuuji to, so Allah goɗɗo woodino mo wonaa Allah gooto o, la fasadata, ma leydi ndi bonanno walla asmaan o bon. Ɗum kay en njii ɗum. Hoddiiɓe, sahaa fof kalasal galle renndina ɗumen. Laamɓe leyɗeele nana piindira ñande fof, te gooto fof ko leydi mum woni. Kono noon doolam dooligu ngu haɗata, ñande fof woodata diwɗo goɗɗo o. I ko foti e aduna o noon e mawnude, so tawii Allah goɗɗo ene woodno, sahaa fof ma nananno piyanɗe ɗum ko woni, oya Allah yanata e oya Allah. Ma woodanno tagoore dognde mooloyo to Allah goɗɗo o. Kono ɗum ɗo fof alaa waɗde noon, ngannde Allah o ko gooto. "Law kaana fiihima aalihatun illa Allahu la fasadata." So Allah goɗɗo ene woodno ko wonaa Allah gooto o tan, aɓe ndenndi tagoore nde, leydi ndi e asmanuuji ɗi, tawatno ko njuɓɓudi aduna o boni. Fa subhanallahi, senaare woodani Allah rabbil arshi, Allah mo ngannduɗaa kañum woni joom al arshi, e ko cifo amma yasifuuna, e ko ɓe cifotoɗon e makko wonde omo jogii woɗɓe ɓe o wondi. Allah wi nokku goɗɗo, "Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim." "Wa ilahukum", deweteeɗo mon o de, "ilahun wahidun", ko deweteeɗo gooto. "La ilaha illa huwa", deweteeɗo alaa so wonaa kanko. "Arrahmanur rahim", kanko woni hinirante geno, joom yurmeende huɓtodinde, juulɗo e keefeero, moƴƴo e bonɗo, mawɗo o e suka, debbo e gorko, moni kala heƴi e ndeen yurmeende. Haywaan kaaloowo o e deƴƴuɗo o, jamaat o e ko wonaa ɗum ko, ko waɗi ruuhu ko, fof heƴi e nder ndeen yurmeende. Arrahimu, kanko woni joom yurmeende heeriinde. Illa huwa arrahmanur rahimu, kanko woni joom yurmeende heeriinde. Ndeen ko juulɓe tan njeyi aduna, kamɓe tan njeyi. Laakara ne kay ko kamɓe tan njeyi. Ene feeñi e ndeen yurmeende. Miin mbeɗe miɗo jooɗii ɗo Nouadhibou ɗo, kono winndannde nde alaa ɗo nde heɗetaake. Ko yurmeende Allah nde saabi ɗum. So wonaano ɗum kay, ene waawi enen njaltina ɗen e liggortooɓe e ngal ɗo liggorgal. Kono ko ngal feewniraa ko, no ngal feewniraa ni, ko yoɓaa ha ngal feewnaa ko, alaa heen ko tinɗen. Kono noon Allah newnanii en waawde huutoraade heen, haa ittondiren heen kumpa hakkunde men, njanngondiren heen diine hakkunde men. Ɗum noon ko yurmeende Allah, mo wonaa juulɗo o ene waawi tawa ene liggoroo ɗum, kono en njaakoraaki so tawii liggortoo ɗum ko ɓamtude diine. Ɗum noon waɗde ko ɗum yurmeende, jiidaa e geɗe goɗɗe coomiiɗe heen. Ɗum ko haa mbaawen faamde tan, kono ene yaaji ɗo yaarata. Yurmeende heeriinde nde ko juulɓe njeyi ɗo e aduna, to laakara ne kadi ko juulɓe njeyi. Hay ɗo e aduna ene waɗi yurmeende nde ngannduɗaa keefeero alaa heen geɗal, ko juulɗo tan jeyi. Ɗum noon, wonde mo juulɗo nde e hoore mum ko ɗum yurmeende, sababu nde waasde wonde juulɗo nde ko ɗum lepte, ko ɗum jibinta ko kadi ko lepte. So Allah danndiima e ɗum, oya mo jaɓaani Allah o kala tergal gonngal e ma nana e makko, kono addanaani mo waawde jaɓde Allah. Yaama ni aan wooda ɗo ŋakkuɗaa e makko, kono haɗaani aan jaɓɗaa Allah. Ɗum noon ko yurmeende Allah saabotoo ɗum. En njettii Allah noon dokkuɗo en ndeen yurmeende o. Mi salminii moni kala e mon, mi yaafniima ɗum no feewi. Winndannde men ko ɗo darotoo so Allahu Laamɗo o jaɓi, haa ɓamtoyen. Ene waawi, hankadi kam, juulde nde natti woɗɗude. Wiyaama ko ñande talaata wonata juulde. So en dañii janngude aset e alet, alhamdulillahi rabbil alamina. So en dañaani janngude ne, jooni kam nganndee hankadi ɗo wonaa ɗo, hay janngooɓe ɓe ngalaa haaju e jaŋde hankadi. Hakkillaaji ɗi fof paati e ƴeewoyde no ɓe moƴƴiniri juulɗeele maɓɓe. Ɗum noon ko neɗɗo wayi noon. Aha, ko yonti ko ɗum huccene. Enen fof wadde en ndenndat tan kuccenen ɗeen geɗe. Gooto e men fof ƴeewa no moƴƴinoroyi juulde mum so Allahu Laamɗo o jaɓi. Wona winndannde men nde ɗo en ndaaƴat ɗo. So Allah newni, haa caggal juulde, so en ngartoyi, ma en ɓamtoy binndanɗe men. Allah jaaraama, on jaaraama. Ko Bocar Ahmad Diop gonɗo to Nouadhibou. Amin njaafno on noon no feewi, so won ŋakkanɗe njiiɗon heen, so won ko manki on heen, taw wonaa ni njiɗirnoɗon, min njaafnima on. On njaaraama.